kala ɓi leydi Mali joni ko ma hollo vignette mum walla plaque auto mum ngam sodde carburant kadin ko e happu dokkaɗo otoji ɗi ko kala balɗe tati motoji ɗi ko kala balɗe ɗiɗi yeyoɓe e nder station ngaji ɗi kalani e mum kono tan sofreɓe motoji gandiraɗi télémami tawaɓe to legal ñarela koliti wonde ɗe pellite kese laamu Mali ina gusta waɗugol won e golle ɓame essence e moto lato balɗiɗi o ɗum no ko torotami sabu yimɓe fa hewame e moto gollirto ɗum so yama kebbina moto ta jangata balɗiɗi en gasta feyi par ce que min keɓata gollude no min kani gollurde ni fa hewamen télémani jogi fa hewamen ɗum gase to ɓe golloto kayen to ɓe goni ano goɗɗodiri sanne waɗi mesure ngaji kesi ko ɓamɗi kam tampinamen sanne ɗum so tawi feere hesere laamu Mali ngu ina wawi ustude yahgarta yimɓe e nder leydi ndi kono won yoɗnuɓe pellital laamu ngu ɗaɓɓude e kala joom moto jogade vignette e ko andin en OCD koɗɗo Bamako saria lobbo jati noon koƴoɓe carburant ɓe naɓa cuuɗi mabɓe kawrina ɗum tawene yimɓe woɓɓe ana daara ɓe keɓata ɗum ɓutoto ɗiɗo ɓernde do a yiyam moto ngaji ɗi du a sa yibboma ko joni moto temedere a tawan caɓanɗe jeegom fof 20 wala hen mais ɗum latoto sababu joom moto ngaji ɗi ɓe gara ɓamde e 20 min kam ɓeɗe jotaɓe jati saria lobbo jati wonande ardiɓe laamu Mali pellite mabɓe kese ɗe ina wawi wallidde ƴewdo mabɓe moƴƴo ko fati e keɓgol moni kala carburant ete kadi ko feere ngam ɓiɓɓe leydi ndi ina ɗaɓɓoya vignette aji